banam debbo mbaɗɗa bo an aɗa ŋerɗe basalle ha non kus an ka gang an ka hasla mais dal boy onon dal moy loolu quoi affaire ude ndeno ɗum ɗon koko yawti non rewɓe ɓe joni ɓe jiiɗi ko fureede ala tupak keɗɗe moɓɓe ne mbaɗa bordel ha min ko mbaɗata hen argay an kalden argay mais kono min gelawol ngol malata mais ar ƴew ar won hebbin haala ar ko mbatta kam wattat mu mawa mi tawet ɗon de eyyi fadam mais boy an ka guerien ko ɗum woni ala tupak gongol ko slip o fof ɓortam yeeso yimɓe ne ndaara ala ko hen holɓo tosli mum ma yimɓe ganda holɓo tosli mum holɓo tosli mum toƴƴi boy hanga mais boy an ɗum woni ala tupak ma on jiide